yeɓe yankoɓe Nangue TV jamme namde feewa beltanama ñakanama jam joni o Allah waɗi salatu o juulama joni ko wertude wudire wasifa nde paaɗen alhamdulillah alamin en jiino wudire wasifa o wertirte inchallahu mawla alhamdulillahi rabbil alamin yeɓiyankoɓe Nangue TV on calminama no feewi on juurama kadi on beltanama on ñaganama jaam en jetti dendagal bandiraɓe kala to mbawi wonde eno ɓe mbawi wonnirde en mbiɓe assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu eɗen ɗo e juma mawka Kamadina Gounass alhamdulillahi rabbil alamin ƴewɗo men ñalawma aljuma alhamdulillahi rabbil alamin hawre 12 lewru men 12 ɓiiru itta ujunaji ɗi e nogas e joyyi ɗo e wuuro Teddugo Madina Gounass ɗo jooɗo saaha wirdu o gasi koye duwaw wirdu o wona alhamdulillahi rabbil alamin yeɓiyankoɓe Nangue TV on beltanama sanne sanne hande o mon jogui seeɗa e gurdam ceerno men mawɗo ceerno Juma Seydou no foti foof haade wirdu o gasde alhamdulillahi rabbil alamin eɗen gandi ceerno men mawɗo jinnaɗo makko gorko wiyete ko ceerno Seydou Alpha alhamdulillahi rabbil alamin jinnaɗo makko debbo wiyete ko Sokhna Hawli Mamadou alhamdulillahi rabbil alamin eɗen gandi o yi aduna ko ujunere e temedde jeenayyi tengguere ngu toon to mumen cekkitde ceerno men ceerno Juma Seydou mo Medina Gounass alhamdulillahi rabbil alamin eɗen gandi jinnaɗo makko gorko hono ceerno Seydou Alpha ene ɗalirno deftere ene wiye Dalailul Khairat e nder hen noon woni hen ko inɗe nelaɗo Allah sallallahu alaihi wa sallam haw yi inde Mouhamadou Siraji nde ɓerde makko nangui nden inde Allah waɗi noon o fewi ɓerde makko so heeɓi ɓiɗɗo mo inno ɗum nde ɗo inde nelaɗo Mouhamadou Siraji alhamdulillahi rabbil alamin ni woni noon nde Allah rokkimo ɓiɗɗo gorko woni ceerno mawɗo o wi ɗum Mouhamadou Siraji alhamdulillahi rabbil alamin eɗen gandi kanko ceerno Juma Seydou nde o heeɓi duuɓi jeenayyi ko nden jinnaɗo makko debbo rutti joomum caggal woni duuɓi 14 woni duuɓi 5 pawti hen ko nden jinnaɗo makko gorko on ceerno Seydou Alpha ko nde rutti e joomum alhamdulillah kamɓe kala eɓe leeɗi ɗon ɗo wuuro men Tanguel alhamdulillahi rabbil alamin eɓe guir Seyk Moussa ɗon tigui ɓe leeli fode taarih ko haaliri ene ganduɗa ceerno Seydou o janggui e hewɓe o janggui e nokkuji kewɗi haade makko arde ɗon ɗo wuuro men ɗo ganduɗa ko guiƴalan ɗo ganduɗa ɗo ceerno Yero Bal nde o ari ɗon nde kala ujunere e temedde jeenayyi e sappo e jeetati tomo yawde duuɓi 17 alhamdulillahi rabbil alamin o wonde on o wondini ɗum tawno on ko ɗohiɗo woni guirɗe ko jeeta no feewi ni woni noon kanko ɗo wanno on gam yaade jama kaɓe jadano jama ndende salligi ndende foof ha Allah waɗi on rutti e joomum eɗen gandi noon haade ruttita e joomum omo nananno on ene haala ceerno Hammet Baba Talla wawde ɗum gandal wawde ɗum jangguinde alhamdulillahi rabbil alamin ko ni woni noon caggal nde on rutti e joomum o ɓenni o fayi toon ɗo cilon to ceerno Hammet Baba Talla alhamdulillahi rabbil alamin gam jokkoyde toon jangde ɗum noon jama o gayni wirdude ɗum noon duwaw o gasi en jaata jokken golɗe solahnoje sen garti janggo min eto kadi jokkude e taarih o no foti foof fodde kadi ko bittude hen e fodde ko janggoɗen hen guila e defte ha kadi e jayndede inchallahu mawla kalɗen ko noon won heeɗiɗo ɓurɗo en humpitade ɓurɗo en famde mo ganduɗa fodde ko kalɗen ko wonko foti fewtidede e ñaagui bandiraɓe nde pewni tanta en inchallah kene yimɓe tan no yimɓe ni sikkala enen fodde ko bittuɗen fodde ko jangguɗen ɗum mbawi tan haalde heeɗiyankoɓe won jogui ko ɓurɗum woɓe humpitade bisimilla mabɓe e Nangue TV e mbaɗen vocal e 78 119 00 65 inchallah mawla enen kala mbawen e refside ɗum lawol alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin machallah ji jonde nde jonde wasifa nde alhamdulillahi rabbil alamin nder juma mawka Madina Gounass wurdamal natirgal kangal banggue rewɓe ceerno damal wonɗo
ena kala nandi misalli o wi ceerno Yamri kala juma wadiro hadiya ceerno Amadou Tidiane non ena kala nandi Ahmad Abu Jalagal Falah Ahmad dan nama kita ya masafiyat kama anda mesi ko ya Allah Ahmad barjalla la kala ko dan nama kita jam itu hawli Ahmad Baro dan kala Ahmad barjalla la kala agama dan nama kita ya mahawli kama dan nama ya Allah dan barak Ahmad dan nama kita sama toro la gal nasiba mo daga non bindu dem ya mo faade ko sama non ya lu mo wade barke Abdullah bogo la gal suba mo daga non bindu dem ko ina ko Allah men na ko be tabiya Abdullah bogo la gal suba mo daga non bindu dem ko ya mo khadija bi khama Allah men na ko ya lu mo wade barke Abdul legal rugam daga non bido gorko bido ya Muhammadu Jalali barke ma ceerno Muhammadu Jalali dini ceerno jokama non andam yo Allah mum wada hen barke Allah mo daga non bido debbo ina jokki dan mi fi Mariya Muhammad sallallahu legal sifa mo daga non bido debbo bido ya Mariya jokama andam e sifu yo Allah mum wada hen barke كان أجل داود لا قال رسول الله ولا جنا بيد دم من على الأرض على مراد البركة وين يدخل ينقمو يلا نعم صلاة الفاتحة وإن لم يكن لنا وأنا وبأك لن يعبر نور wala be jokobe andam wala be jokirtebe andam ay barka Allah ina la dum sallallahu alaihi wa sallam
لو كآل رجلي ولهن ويا مكو بارك الله إن لا دم صلى الله عليه وسلم جمع هاجيا بألهم كهاجي ولهن ويا مكو بارك الله إن لا دم صلى الله عليه وسلم وإني بين يا الله والجانب ولهن لأنك جهانغل قردانغل ويبارك الله إن لا دم صلى الله عليه وسلم يبي الله يوم بيا فوق يا الله وربي أشابه ويبارك الله إن لا دم صلى الله عليه وسلم ويبارك شيخنا أحمد الشجاني رضي الله تعالى عنه ويبارك شيخ من سير بموت رضي الله تعالى عنه جميعا اللهم صل على سيدنا محمد وسلم. الحمد لله رب العالمين عند تيجي برتنا في ما شاء الله سراج هم سيسة شارع محمد عمار الحمد لله كنا ندرت إن شاء الله الحمد لله شارع سليمان نيام وشارع موسى نيام مدن توات الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين صلاة الفاتحة لا تشمل جيل صلاة الفاتحة
machallah alhamdulillah bil alamin juurama alhamdulillah bil alamin yokkere en ɗam nde koddite juuɗe yurmodirde yafondirde islam ko gooto en tan ko gooto ceerno wiyano dental ngal ko ɓandu woturu kala hen mo memɗa ko heddiɓe machallah alhamdulillah bil alamin jetti bandiraɓe kala jarniɓe no fewi no fewi heɓiyankoɓe Nangga TV jokken rewidade duuso alhamdulillah bil alamin machallah ceerno Aliou Kane dal Oumar Djibso Ibrahim Djibgo alhamdulillah Sidna Diallo machallah ceerno Ahmadou ceerno Abdoul Hayy Diallo machallah alhamdulillah machallah alhamdulillah min ceerno Souleymane Niang seydi Niang alhamdulillah min wonde kamɓe wuro men tuwat naaɓe gaddi leɗɗe machallah wuro men mbaɗen tuwat machallah gargol ceerno Sali Niang tan délégation garɗo ɗo e Madina artu ɗum ko ni Souleymane Niang machallah gaddi leɗɗe moƴƴe gadden galle ceerno kala hen fewi ɗum wadde machallah alhamdulillah bil alamin ji leɗɗe ɗe alhamdulillah bil alamin machallah ji leɗɗe ɗe ko wuro men Madina tuwat naaɓe gaddi ɗum gaddan ɗum ceerno gaddi ɗum galle ceerno machallah en ji leɗɗe ɗe machallah en ji ɓen camdiri e ceerno kamɓe Madina tuwat naaɓe ɓen camdiri e ceerno Amadou Amar machallah kamɓe adduɓe leɗɗe ɗe alhamdulillah bil alamin yeɓiyankoɓe Nangga TV beltanama sanne sanne enen hannde ko aljuma hannde ko aljuma banda rawɓe nan to galle ceerno to alhamdulillah bil alamin nde ɓen duwa fayde salatul fatih alhamdulillah bil alamin آمين يا رب العالمين الله جاب دعاء الحمد لله العالمين ما شاء الله الحمد لله العالمين ما شاء الله الحمد لله العالمين dengan diduso ngo ba kanin do iddo payna yewtere ceerno Amadou Amar ceerno walante bandiraɓe rewɓe machallah alhamdulillah wade salatul fati e ngay duwaw nane o wonno ko manen to annaɓe addunoɓe leɗɗe ɓe oɗo saha ko dental ngal no wowno wari kala aljuma alhamdulillah آمين يا رب العالمين الحمد لله ما شاء الله الحمد لله ما شاء الله ناتي بوليرو شفترا مسلم من عمر سيوب سار ما شاء الله ko nidde bolero ndu to kara modum to peinture modum to lampage modum machallah ay ni damal mangal machallah alhamdulillah ni machallah
men o waɗa en e weleede makko o renana en diine men bijahi rasulillahi sallllahu alayhi wa sallam o fewnana en ɓesguuji men wona fiɗe haala tan yo Allah timmin anni e ceerno e dental hee o timmina ɗum e wuro hee o timmina ɗum e tijjaniyankoɓe hee o timmina ɗum e julɓe hee fof bijahi rasulillahi sallllahu alayhi wa sallam allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim ko heddi ko golle ngesa ba ƴattade gawri ndi ko heddi hen ko natti hewde salli mawnindani ma jehen jaagon moƴƴol beela hankkadi golle ɗe ne timma nguura ka arta woto jawdi ndi heɓtude ɗum tinnoɗen heen no moƴƴi ko fof yo yah so yahama kadi yo golle kadi yo Allah newnu yo Allah wallu bijahi rasulillahi sallllahu alayhi wa sallam allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim anda kadi ceerno ene yamiri en yen jaltin hadiya Cheikhna Ahmad Tidiani ndendinen ɗum mbaɗen no gownoɗen wadde ni ade salatul fatihi Dia ba defter sini
نورم بكو يا الوجدكم فاتحة صلاة الفاتحة آمين. لا يقبل علينا. جاب دعاء.